Sinthiou Siré Worde ngo ɓuri andirede hande ko Koundel ngo jeeya koye commune Gumbayel falde Goudiri kongo hoɗi tolnima e duuɓi temedere fodde temedde joyi aade ina nguuri toon kongo wuro ndema e gaynaka ngo wuro ngo cifotoɗen hande o ɓesgu mum ina wondi e caɗele kewɗe hayso tawi wonko waɗa ko heewi ina heddi. Caɗele amen ene heewi par ce que meɗen jogui probléme ndiyam ɗam tampini amen komin jogui ɗo woyno pompe wonnon ɗo no paani guila hay goto anda ni korkan tindi korka nani ɓatti ndiyam ala sukaɓe men yahay janggo e école ha 2 heures wutoɓe araɓe ha woynu ɗum ko ɗum probléme amen ha wona seeɗa so ɗum yawti ɗo e Kowar poste ngo ene woɗɗi so ndungu ndiyam tooɓi lawol ala min ala case de santé ko joni o saaha ɗo ni sukaɓe men ɗanniɓe fuɗɗima fiide birgue pour min fewna case de santé so ɗum yawti ko affaire école aji école amen nan ɗo fuɗɗa mahede duuɓi 2 ha 6 ha hande e golle mum dari sukaɓe men janggata koye huuɗo nangue kono tampiniɓe école ala kala so tati won ɗo heƴata hay école toon ko ɗum probléme no feewi ha wona seeɗa. Ɗe caɗele noon ina battiri no feewi e gurdam ɓesgu wuro ngo ha tengti e caɗele ndiyam ɗe rewɓe ɓe e sukaɓe ɓe ñallata ko e boyli gam dañde ndiyam ko yare e ko yarne jawdi ko ɗum saabi ɓe mbawata waddude hen golle goɗɗe. Meɗen jogui caɗele ndiyam sukaɓe amen ñalle soɓe yeehi école ɓe jippima 1 heure maɓe yaaha ɓe safoya ɓe doktana heɓe heɓata hirdoyade meɗen jogui hen caɗele no feewi angal ndiyam ngal saabu hay jardin ngaji meɗen yiiɗi wadde min heɓata min ala ndiyam por meɗen waɗanono ɗo woydu pompe hitade wotere ndoni taw ndu boni angal ndiyam kam meɗen wonti hen. Eɓe kollita laamu ngu ha tengti e maire commune mo Gumbayel ko gonga wonko ɓen mbaɗi kono yo ɓeydu ballal mum e ngo wuro ngo ganduɗa hande o ene wondi e caɗele no feewi eɓe ñaagui nde laamu ngu wallata ɓe keɓa ndiyam école mabɓe gasa fewnede watte e juuɗe mabɓe kono kadi ɓe balle e gasnude golle case de santé mabɓe mo ganduɗa ko kamɓe puddani ɗum koye mabɓe.